assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e Bawol leydi mone mon foof salminama yettama kono kadi bismama e plateau mon roɓindo jayndeji ɗum ko kala subaka altine ha aljuma joni paɗen koye jayde leydi men Sénégal. Jayndeji leydi men e oɗo alkamisa jeenayi lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ɓuuri artude koye ɗanle kaɗaɗi ɗanle ɗe ndewani e lawol ko wiyete immigration clandestine kono kadi e peeje goɗɗe hani e toɓɓe kewɗe to banggue dawrugol kame coftal ɓalli foof ina tawe e jayde leydi Sénégal puɗɗortoɗen ko jayde le témoin quotidien nden jayde dawri hande ɓe mbi tan ko drame ko yewte ɗen ɗalle woni tana e ɗen ɗalle kaɗaɗi immigration clandestine temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi suka tawi ko jibinande barñi leegal wiyete noon ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar kañumen ina wayno jooli e maayo ngo hollitamonde ni hen jeeɗiɗo kañumen jiidi galle goto mbiyen famille goto hollitamonde noon ne wayno tan leegal bitegal leegal ngal ganduɗa ngal ko toon to barñi ko leegal ɓurgal memede ni e ko yewti e ɓe e nden ustare ɓen sukaɓe ganduɗa ko yinnoɓe tindade toon to dunde Europe jayde witende enquête e oɗo subaka kamne arti hen ɓe mbi tan ina wayno ko ɗanle ɗe ndewani e lawol drame nana jokki manam tanaji ina jokki e nder maaje kaɗe ɗe ɓe hen ko yolotoɓe ɓe hen koko duttinte heddiɓe kadi ina wayno so jettimani ala foof ko mbawi toon gollude saabi noon jaynankoɓe mbaɗi ko ngol ɗo bindol ɗoɓe mbi l'heure est grave ɗum ɗon noon ko erade laamu ngu beele darna hen peeje pellitte kono kadi sukaɓeɓe walla ni ɓen ɓe ganduɗa ko ƴettoɓe laaɗe rewɓe worɓe hani e mawɓe nde mbawa tigui dartinde ko yewti fanno ɗin konngudi sifaji kala ne tawe e hello jeeɗiɗi e nder nden jayde enquête jayde Le Soleil gendire nde wi ko kañum laamu ngu darima gam haɓade ɗen ɗanle kaɗaɗi immigration clandestine laamu leydi Sénégal ma ƴettu hen ko yewti koye mesuraji woni peeje pellitte tawi noon ko peeje pellitte keñoraɗe beele kay oɗo fannu ina wawa tigui riwtede ha laaɓa ceer yalta leydi men Sénégal ɗin konngudi sifaji kala ne tawe e nder nden jayde gendire Le Soleil ko ɗon jayde Le Quotidien ari wi wonde ko ɗen peeje pellitte ko yewti hadde ɗanle ɗe ndewani e lawol ɓe mbi ko maw leydi Macky Sall darni ɗin barriére uji manam nden haaɗidi beele kay ɓen ɓe ganduɗa ko ƴettoɓe laaɗe ina mbawa tigui heddade leydi ndi e on tuma noon o erima ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe leydi Sénégal nde kadata ko adi foof on ɗon départ woni guilay giwgol ɗo ɗeɗo laaɗe hani e tindade ɗe nder maaje kadɗe ɗe kono kadi sahane jofoya toon to dowlaji Europe ɗin konngudi sifaji kala e hello ɗiɗi e nder nden jayde quotidien Le Quotidien jayde Rewmi Quotidien wayli sawru mboggoyo ɗo subaka nden jayde ari koye tana goɗɗo kono ko tana ɓen ɓe ganduɗa ko simmotoɓe woni ɓen waɗoɓe consommé ko yewti e banggue taba jaynankoɓe noon jirɗon ni ko natal on ɗon gorkajo mo ganduɗa ko kuɓɓuɗo mes cigarette hollirde wonde tan ɓe mbi ko ɗum hunde ganduɗa nde koko ronka dartinede ha tengteɓe ɓe noddirteɓe accro manam wooɓeɓe e wosɓe simmade jaynankoɓe noon dokki konngol ɓe ganduɗa koɓe hakkillaji mumen jaaji to banggue simme ɓen ɗon en garti e lelnude peeje hollirde wonde tan laamu leydi Sénégal ne foti darnude centre mo ganduɗa o ko centre tigui ballitoɓe ɓen ɗon ha mbawa accude on ɗon cigarette jayde Walf Quotidien kam ari koye dawrugol ɓe mbi tan de koko yewti e front mawɗo kañum woni e fewnede e oɗo saaha front noon woni gon gomu ganduɗa ngu ko gon opposition gam tigui darade huccite e laamu leydi Sénégal gam riwtude walla ni baarde lawol muɗum e sumgoji 2024 ɗin ko goɗi sifaji kalen tawe e hello tati e nder nden jayde witende Walf Quotidien e nder nden jayde nde tawi hen titre goɗɗo ɗum noon ko yewti ko e ñamde nde ganduɗa nde nde yuɓɓani wonande ɓe Sénégal naɓe ñamata ɓe kala e saaha holtama wonde palatuji bottari e hirande hay kassaji ɗi hay kasitaji ɗe walla kaccitaji ɗe so on jiiɗi ina heewi lamɗam e ko yewti palatuji ɗi saabi noon holtama wonde ɓesguli ɗi hewɓe hen hande o ina gonde caɗele ha tengti to banggue ko wiyete ko tension ɗin ko guuɗi e hello nayyi e nder nden jayde Walf Quotidien jayde Vox Populi e oɗo subaka kañum yelli ko toon to Touba ɓe garti koye warango on bayfal goto tawi on ko pellaɗo kural kono kadi goɗɗo gañi e saaha nde ɓe jinno jaggude ɓe ganduɗa ko ɓen ɓeɓe tuumi ko yeeyoɓe chambre indien walla tabas on jiiɗi e on tuma noon ɓen caali luural jolli hakkude mabɓe haare nde waɗi noon ɓen ɗon deke ne jogui fetel pelli hen goto mbarmin hen goɗɗo ɗum waɗi ko toon to wuuro ngo woɗɗani Touba ina wiye hono Touba Thiaye Fally so tawi en mbaɗi prononcé inde nden hannirta ni ɗum ɗon noon addi fitina hakkude ɓen ɗon bayfal en tambiɓe nden ko gon wuuro
teddungo wondude e ɓen ɗon hoɗɓe toon tawi ko fulɓe tawate e gonɗon wuuro jayde source a ari e on ɗon tana mayde on ɗon bayfal toon to Touba e ko yewiti on ɗon opération gam artirde hurum e teddungal kamen nden ko gon wuuro teddungu jaynenkoɓe garti wiide wonde histoire walla tarih gonga ray gonga yewti e fannu o eɓe pammini en e hello joyi e nder nden jayde witende source a jayde libération e o subaka kañum arti e jaajide ko yewti on ɗon fannu on bayfal baraɗo toon to Thiali Fall walla Thiali Fally so on jiiɗi e saaha oɗon patrouille nocturne manam tan ko yewti on ɗon intervention jamma mbanno e gonɗon wuuro ɓe garti wiide wonde holko enquête o sifi e fannu o ko on ɗon patrouille nder jamma ɓen bayfaluji mbanno e nder gonɗon wuuro gam yidde jaggude ɓen ɓe ganduɗa ko yeeyoɓe chanvre indien kame taba e gonɗon wuuro witego Thiali Fally ɓe kolti wonde noon ko nden ɓen ɗon tumaɓe fanno Thiali jagguede saabi noon luural jula hakkude mabɓe ko ɗon ɓen ɗon jaltini fetel pelli hen goto jaranoɗo duuɓi 35 gaccuɗo sukaɓe ɗiɗo walla gaccuɗo sukaɓe nayo e suddiɓe ɗiɗo kanko on baraɗo wiyete ko Moustapha Niang o heeɓi ko kural tawi koye becce normalement e on ɗon calibre 12 millémétre ɓe koliti wonde noon balo yowi walla ni mbiyen ɗisi koye becce makko saabi noon ko ɗon ɗon o hawre ladial kono kadi goɗɗo gañima hen ɓen ɗon dadiɓe noon jeehino toon gam attoyde toon jaam saabi noon yimɓe 12 e o saaha mbaɗama placé sous mandat de dépôt e gonɗon wuuro tumaɓe wargo on ɗon bayfal jayde l'observateur e oɗo subaka kañumne ari koye ndenka gonga ray gonga sécurité national e keɓal ko yiti koye autoji blindé e autoji d'assaut no pamir toon to banggue armée leydi ndi konu wiyeteɓe gendarme ɓe leydi Sénégal kañumen keeɓi on ɗon arsenal de feu noon jaydenkoɓe mbiya ɓe garta on détail mo ganduɗa ko coggu on ɗon armement tawi on ɗen kaɓir ɗo gummori Sénégal ko toon to dowla Chine jayde witende jayde ganduɗa nde kañum tigui woni indépendant arti e dawrugol wadde so on paami ko présidentiel 2024 opposition ɓe mbi tan de ko darni nden ngun gomo witengu fit noon ko hunde ganduɗa nde firtata ha joni ko front pour l'inclusivité et la transparence wondude ɗin sumgoji ɗi ganduɗa ɗi ko tuye ko tijjaɗi ɗi e on tuma noon opposition hewɓe ne tawe hen no jiiɗon ni ngal natal ngal ganduɗa ina tawe nder nden jayde indépendant jayde la turbine arti e ngol ɗon dawrugol ɓe mbi ene wayno tan ko fate banggue sifaji walla ni goƴaji ɗi ganduɗa ɗi eɓe gondi hannde walla ni wasde fewde ko teska ko toon to DGE wondude e darnude ɓe ganduɗa kañumen goni équipe kesso toon to Sénat jeynen koɓe mbi ko opposition oɗo saaha hannde manam koɓe rang dispersé manam tan ko yimɓe e moɓodirɓe e carodiral gam haɓade ko yetti koye on ɗon plan ji ɗi maw leydi Macky Sall woni joƴƴinde o saaha jeynen koɓe noon en defta konngol ɓe ganduɗa kañumen goni opposition wiɓe wonde jabde ɗum ɗon toon to DGE e jabde on gon sumgo Sénat ene wayno tan ko wartare politique wonan deɓe kamɓe ganduɗa ɓe woni opposition leydi ndi jayde besbi le jour ari koye ko yewti ha joni e on ɗon confidence e ko yewti e peeje kono kadi e darde hani gartal Abdoul Karim Wade mo ganduɗa kam tigui woni candidat PDS ɓe mbi tan de ko retour des tours kadi ɓe bindi e on ɗon jeu de mum hollirde wonde tan ko ɓe koliti ko kanko Karim Wade omo haalda e won e yimɓe ganduɗa ko jaabi e nder landa PDS toon to woni Qatar kono kadi won hen ɓe o haaldata saabu jogade mumen kulol won noon gartani walla ne hen ngala hen goɗum ɗum ɓe mbi tan ko Qatari kañum tigui jogori wadde descendre ko yetti on ɗon fannu to banggue terrain moɓe nodirta pétrodollar hollirde wonde tan ko Karim Wade o saaha nana heeɓo gartal o yiɗi noon ko ñembude gartal ba makko ɗo e nder leydi Sénégal hono no wano e hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi woni 1999 ɗum koto banggue tarih jayde Stade Quotidien ɗon natirten jayde men caftal balle oɗo subaka ɓe gari koye gañanɗe deggodirɗe wonande Youssouf Sabaly latéral équipe nationale du Sénégal e toon to FCCV ɓe mbi ko carrière mo ganduɗa hannde ina woni en danger wonande o mo ganduɗa kam woni Youssouf Sabaly sababude ɗen gañande limlimtinde kona ɗum ɓe garti e on ɗon passage compliqué toon to Leicester City ɗum ko toon to Angleterre on haalat ɗo ko Nampalys Mendy kollirɗo wonde o saaha holko jeeyi sababu suuɓi fettoyde walla artude toon to RC Racing Club de Lens club mo ganduɗa tawate ko toon to leydi France goɗɗum ko tawate hen ne wayno ko Europa League ɗon kadi ne waɗi concerné Sénégal naaɓe AEK Athènes wondude Olympique de Marseille ko hande sanga 20h ɓe koliti wonde ko Iliman Ndiaye Ismaïla Sarr gam ha joni wadde darde mumen beele ɓatto on qualification 8e de finale jayde sunu lambe ko ɗon guddirten robinet men jayde ƴewɗo subaka ɓe mbi ko Aziz
Aziz Ndiaye holiti wonde tan ɗiɗo ko nguddi haala ko ngudi gonɗuɗi manam wiyo wonde Balla Gaye ne jogui combat e wiide makko kanko ɓadiɗo Balla Gaye o Balla Gaye 2 ha ɗo ala combat o faadi noon koko yewti koye combat hakkude mo ganduɗa kam woni biteɗo Tafatine e Eumeu Sène kala hen liɓɗo tan yon tuma o wawa ha joni manam sippirde muɗum hay sinno tawi kam hakkillaji ne manki jaggude e won hen no mbiri wonde Balla Gaye 2 ma hewodira mo ganduɗa kam woni Tafatine goɗɗum ko tawete hen ene wayno tan ko on ɗon anniversaire makko e duuɓi sappo e joyyi to banggue lambe ɗum ɗon noon ko hande kanko Ama Baldé o fonno ɗum mawninde kono bonni on ɗon fête ko on défaite makko e oɗo dimanche jawtuɗo toon to arène national tawi rewɗa ɗon ko on ɗon joom le rock énergie woni modulo musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko jeyde leydi meɗen dawruno e oɗo subaka alkamisa joni joni o paaɗen koye roguere wattidinde roguere wattidinde e oɗo subaka alkamisa hannde ina wayno garaten koye oɗo tana walla o fitina peñƴo kadi toon to Touba tawi ko ɓen Baye Fall en halfinaɓe ndenka gonɗon wuuro diine kañumen tigui kaaɓi toon e ɓen jeeyaɓe wuuro witego Touba so en jiiti inde nde Touba Thiayi Fally gonon wuuro noon ɓurɗon hodde ko fulɓe aynaɓe e on tuma noon kamɓe Baye Fall en ɓe nde ɓe nani wonde won yeeyoɓe toon drogue huuɗo ɗaynoko walla ko yitti ko chambre indien e on tuma noon ɓe jeehi gam jaggude ɓen ɗon ko ɗum jibini oɗo tana pododiral waɗi caggal nde ɓen caari jagguede hen goto ne jogui fetel mbo calibre 12 mm felli goto e mabɓe barmini goɗɗo pellaɗo noon hawre ladial ɗum jibini hande caɗele e on tuma noon garɗen enen hande ko haalde eko yewti ko e ndenka gonga e gonga saabu ko fati e banggue sécurité eɗen gandi ne woodi worɓe heblaɓe fanno en l'occurrence police gendarmerie woni les gendarmes e ko nandi hen donc so tawi manam ko wiyete ko ndenka halfinama civil en civil halfine ndenka yo ren civil bandum walla yo wat yo ñaaw walla yo wat ko wiyete ko ha joni respecté loi eɗen gandi ɗum woni ko jibinta caɗele kala e saaha saabi noon eɗen eero laamu ngu vraiment eɗen eero aussi Touba nde tawno eɗen gandi Baye Fall en koɓe civil en te eɗen gandi ndenka hakkude neɗɗo e neɗɗo namdi ko jangde namdi aussi ko haqillantago namdi ko muñal namdi ko peeje woni stratégie to banggue ko jomum janggi ko donc noon ɗum ala bawɗo ɗum hande sona dewɗo e on ɗon formation police walla gendarmerie donc noon so tawi ko Baye Fall en kalfina ɗum woni ko yite kala e saaha divers walla mbiyen hono dérive on ɗon woni gaccugol laabi walla gañgol yimɓe walla on mo ganduɗa ko neɗɗo mo jiɗɗa o jaggude walla mo jiɗɗa yo rew lawol on ɗon yiratama wonde ne hokkatama on ɗon respect nde tawno a ɓornaki wutte mo wutte neɗɗo poɗɗo hokkede respect to banggue artirde ko wiyete ko manam artirde ko wiyete ko kuule walla deere e nder wuuro ɗum saabi noon eɗen eero Touba e gardiɗo ɗum to banggue diine o woni khalife général o Serigne Mountakha Mbacké yo tinnoto o halfina ko yewti koye gonɗon wuuro Touba ɓeɓe ganduɗa kañumen goni tambiɓe ndenka leydi ndi woni police kam e gendarmerie nde tawno halfinde Baye Fall en ndenka leydi Baye Fall ko civil te eɗen gandi on mo jiɗɗa wadde respecté loi on ɗon nanguiranma wondene an ka neɗɗo simple honno muɗum wadde il faut pour wadde maîtriser walla ni mbiyen salade ɗeɗo gueɗe ɗi fitnaji walla ko yiti ko e ɗeɗo baɗe countriɗe war ngoli en nangle gañagol ko yewti gueɗe baɗe noon yo police e gendarmerie keptu ko yewti ko e golle mumen mbawa tigui hormede kono kadi mbaɗa feere ha yimɓe kormo ko yewti koye ngol ɗon lawol saabu so ɗum ɗon jokki ko wayni ene wawi tawi jogui koɗo fuɗɗi kono ala ɗo haade nde tawno eɗen mbi hurum hakkude civil e civil weeɓani hormade nde tawno so tawi mboɗo anduma walla mboɗo andi ka Baye Fall walla mboɗo andi ka neɗɗo goɗɗo gara mbiya wonde accu ko mbatta ko walla mboɗo jagguma e ko nandi hen ɗum woni ko jibinta ko pododiral ha jibina ko yetti koye fitnaji waddi joom buuru en yo dokke buuru mumen loppa kala ko saami hocca ko ɗum woni lawol ko ɗi konngudi guddirten e oɗo subaka alkamisa hande ɗi ko yewti roɓino diayndeji Djiby Dieng wonanno en toon to caméra montage ko Ali Fall adamene moon e roɓino diayndeji so Allah lamɗo jaaɓi ko janggo aljuma sappo lewru novembre 2023 yo en ñalla jaam